golle fulɓe TV teddino yitina tawa melle fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe TV télévision nga gondeten fulɓe TV ɗon holla ɓine gaɓɓe. Assalamu alaikum musidɓe fulɓe mi salmini en fulɓe TV hande ɗon meɗen arani on waso ko tabital pulago nodditi hande ɗon leyɗe ɗen fof no fotti ɗo jokke men taw woɗayɓe men yewtidi famo ngo fewdiɗo kon jarama. musidɓe am mi salmini on fulɓe TV hande meɗen arani on wasu ɗo ko tabital pulago international tabital pulago Gambia nodditi hande international leyɗe ɗen fof no fotti ɗo inchallah haray ko welo welo taw woni ɗo jokke men tan wodayɓe men yewtidi annon ko feƴƴata wasu ɗo hikka e o fina tawa 2025. bismillahi arrahmani arrahimi allahumma salli ala seydina mouhammadou wa sallim caggal yettude allah e julde nelaɗo allah mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam e yettude yumma e baaba e yettude cheikh siraji dine ceerno meɗen kalifa meɗen ceerno alhaji ahmad tidiane baka madina gounaɗo hande de ko 17 lewru ɗiɗo ɓurdu hitande meɗen duuɓi ujunnaji ɗiɗi e duuɓi nogas e joyyi ɗo e nokku meɗen biteɗo wasu hande noon eɗen kuccodire télévision Gambia fulɓe TV eɗen kuccodire fulɓe TV en jetti Allah noon fulɓe dañi ko hollirta ayawoji mumen en jetti hen Allah no fewi so dental fulɓe waɗi tawi kadi ko fulɓe gaddata kaɓirɗe mumen télévision ngaji mumen e radio ji mumen gara jooɗo ɗo e nder leydi Gambia ko yettore Allah. non e yettay Samba Gueladio Mballo ha France mo anduɗa kanko tambiti fulɓe TV. en jetti noon hoorejo tabital pulagu leydi Gambia Alhaji Sidi Dem ko Marakis jaggi hoddudu ko bambaɗo moɗon Ba Amadou Tukkal Malal mo Madina Gounas o ko ɓiyam ko Ba Alassane Amadou Tukkal ko étudiant jangguɗo ha heeɓi bakkare mon lauréat ko wiyete université Cheikh Anta Diop oɗo ko Amadou Kalidou Tukkal ko wi miñam kañumne ko jangguɗo deftere ɓurana ha rondi deftere Allah nde en jetti o mo mbiɗa Samba Gueladio toon to Dolo France Samba a yettama a salminama e garangal men ɗo ko tabital pulagu leydi Gambia e gardugol Alhaji Sidi Dem to Marakis kanko e gollidiɓe makko Sadio Alhaji Falay en Kadiatou Alhaji Falay en Madou Mamadou Madou en ceerno Mamadou Sinthiou Kail en e Moussa Alhaji Samba Jolfal en e wondandema e dendagal pulagu leydi Gambia hoorejo tabital pulagu Sénégal ari Alhaji Boubou Kassé Alhaji Boubou Sangor ari kañum e ɓesgu muɗum e galle muɗum kanko woni hande hoorejo tabital pulagu leydi Sénégal hoorejo gadinoɗo Alhaji Fari Silaka ari e hoorejo mo leydi Guinée Bissau on woni Cheikh Oumar Sall joni noon holko hawrdini ɗo pulagu o eɗen ɗamini gorko pullo kadi biteɗo Hammar Pata Sira ene ummoto wiite Saare Abdoulaye Debbo commune Lan Bengue ɓe fof ko aroɓe garangal mabɓe ɗo noon ko wurnude fina tawa e wurnude ɗemgal ngal e wurnude leñol ngol e siftorde neɗɗo bani adama kala go mo Allah tagi gadduɗa aduna ga ganda garɗa ko hirde nde noon saɗa joftoye woto joftude e gacce enenne eɗen jiiɗi wooda ko pewnuɗen caggal meɗen janggo haale en calmini noon président de la république Alhaji Adama Barrow Alhaji Adama Barrow e Moussa Mignum Alhaji Adama Barrow nde laami leydi Gambie nde o rokkiɗo fulɓe gueɗal o rokkiɗo fulɓe teddungal no fewi dono ndi woori nayyi dono ndi woori nayyi paynori aynaɓe nayyi jarde jikke joro wulude dugge darto ilam wecce hawa ñaaki piɗi dokka jumiri jaam Allah waale ma Alhaji Sidi Dem to Marakis
jarama inde nen ko honno min ko Amadou Tukkal mbiyetemi jooɗi Madina Gounass jooɗi Madina Gounass Sinthiane Seck Siraji Diine ko tabital pulago wiya kono wajata fulɓe ɓen mbajotomi fulɓe ko gueɗe tati yoɓe nangge majje kala jiiɗoɓe andata koɓe fulɓe ko adi ko fof yoɓe janggu yoɓe kaal ɗemgal maɓɓe yoɓe mbatta comci maɓɓe ɗiɓe poti wattade ɗi so pullo yiyama ande ko pullo so haali ande ko pullo ɓe dutto kadi ɓe nangodira ɓe gona hunde wotere ɗeɗo gueɗe tati so fulagu tinnima tabiti e majje tan kala ko soynano e pullo ma tawi pullo andi ko ɓuuri sattude fulagu yaaha e nokku inna nde saare mon ko saare fulɓe tan woni ɗona ɓinnama eyyi kono woɓɓe ala fulɓe Fouta kadi no ɗo ko ɗum wiyata e ɗum eyyi to banggue ɗum ɗon joni ko kinɗe sa nani wiyama oɗo pullo Fouta oɗo wiyama pullo Masina oɗo wiyama pullo Guinée oɗo wiyama pullo Fouta Toro ko koɗɗanɗe ɗe mbaɗi noon Fouta waɗi Fouta Masina waɗi Fouta Guinée waɗi Fouta Toro kono haɗani fofof ko pullo o tan woni ɗon ɓeɗon fof hande kadi en paami kala ko rendani songue kala ko teeli songue ɗum saabi hande ɗo to gonɗen ko e riwtude caɗele kala kene tardini leñol ngol gonga ɓe pecci ɗin sina ɗum ɓe pecco e kan yiiɗa ɓe fecca en eyyi sinnama pullo tan nooto si pullon humpama ko honto e fulago iwruɗa on tuma wowla kono sina ɗum sinnama pullo tan yo pullo on nooto eyyi pecce ɗe en gacciɗe gati saabu sa yi an joni to gummiɗa to e min to gummimi to e ummiɓe Cameroun gari ɗo ummuɓe Sierra Leone gari ɗo e ummiɓe Burkina e ummuɓe Niger e ummiɓe e nder leyɗele ɗe fof ɓeɗo fof gari ɗo hawridiniɓe ɗo ko yo en nangodir gonen hunde wotere nden noon ko hulano ko hankkadi cuusal heɓama hoolare waɗi fulɓe jiitodiri nangodiri ko ɗum woni darde association jiɗi wona tabital pulago association jiɗi pour fulɓe buyno woodi ko ɗum woni darde nden kono toujours si wiyama fina tawa ko ɓeydugol ɗaɓɓitugol ko mawɓe anduno kon hara mulani hara sukaɓe wawa hen jokkude ko ɗum woni ngal mottodiral hande mbiɗa andi hande yiyay ɗo cosaniji hewɗi hande a yiyat ɗo cosanuji kewɗi ko hanki ko sayi majjani jomiraɗo nde tagui bani adama nde o rokki goto fof fodde mum ha timmi o rokki goto fof haqqille muɗum ko hanki ko majjata saabu minen jooɗiɓe ɗo ɓe komin mbaɗat ɗo ko min ko babam jangguinimi ɗum babam jangguini ɗum ko bamum on jangguini ɗum ko bamum ko noon yaari ha yetti golle kaalete ɗe ñande ɗe mbaɗi nde ko wonno hanki ko wanno ɗum ko mawɓe men hanki kadi ene joguino haaltannoɓe sa ƴeewi joni an joni ka journaliste e TV fulɓe aɗa jogui micro ji eɗen kuccodiri eɗen kalda aɗa setto ko waɗi hande ko minen noon min cettinomo guila ɗeɗo kaɓirɗe garani ɗum saabi ko min moftuno hanki ko ɗum saabi jamanu on sohli ɗum hande yaltine e télévision ngaji he yaltine e radio ji gonga ɓe wi waten heddo ɓaawo janggen janngugol noon no heewi façon jande porto yimɓe no hooli ko ɗum waɗi jande nden kono noon ko wonɗa kon sa yi natti yiwde e mum tan ala ko gonɗa ba hande leydi Amérique jooɗiɗo ton on o fuɗɗike ittidirde guɓe cendi ɗum noon foti jannude yimɓe ko heewi eyyi jangde nde ko jangde nde woni foof saabu jomiraɗo nde haalde bani adama nde o wi ko ƴeewoye gandal hay to ha siin nde noon ne farle bani adama ƴeewoyde gandal ngal kadi jangde nde kaaleten nde saɗa haala hunde yataw aɗa waɗa hunde nde sa haali hunde a wi yimɓe mbaɗe yataw an a fini a dawri jangde nde kam min mbiɗa hen o woni ɓiyam afo nde jibina tan mbammi ɗumen nam koye ɓuurane janggi ha andi no Allah rewrete rutti kadi janggi école ha heeɓi hen baccalauréat oɗo kadi ko afo miñam kaaliɗo tukkal afo muɗum woni ɗo on kadi ko janguinaɗo ha rondi deftere ɓuurane Allah nde andi minen kadi so min mbi neɗɗo yo janggu min puntani jomum koko min mbaɗi min kaali yo yimɓe janggu
toujours mi yiltoto jande nden wata ittu maka wonɗa ɗon sabu sigo gonga ko wiɗa ko o heeɓi baccalauréat aynimo yo jogo hoddunum o innama baba ala ɗon kay joni mi natti ɗuma minen ko portoyaje tan ko ɓe wajoɗen sukaɓe eyyi nde o janggi kala nde école mabɓe uddi mi wiyamo hoccu hodduma gabboɗen fulɓe en ngala so wona pullo so tawi a jooɗoyima e bureau janggo e janggo tawa an aɗa andi tigui holi darde poɗɗa daranade ɓi pullo o holi darde poɗɗa daranade ɓi adama foof to wawi wonde innamal muminin ɗigi wato julɓe fof koɓe gotum ɗum saabi ɓe janggi jangde nde kono kadi haɗani ɓe janggi koɓe tawi ko nde wonno ko ɗum ɗo yewtata pulagu kala ko yeewa e deƴƴere noon wonko nafata kono kadi ko ma haala yalta nde konngol ngol hutore naftore ɗum saabi koɓe janggi ko saabani ɓe woppude ko wonno hanki ko woppude pulagu jangde nde addanta min woppude pulagu jarde jikkejo ro wulude dugge darto ilam wetti haw en ciftori ɗo gorko Péri Anta Moussa Samba e Samba Allah ili Samba doga to ñaabina Alhaji Keeja Hammar Saydi Boum en ciftori ɗo gorko pullo biyeteɗo Bak Dialalo Sare Demba Wulli Westa en ciftori ɗo Ahmed Ibrahima Fall en ciftori ɗo gorko pullo kadi biyeteɗo Dembel Dembaru Karimou Sadio Demba Ndigo Sare jalliya wuur gurda e aynaɓe nayyi jarde jikke joro wulude dugge darto ilam wecce hawa Alhaji Sidi Dem pullo ya jogoro dem hoorejo tabital pulagu leydi Gambia o hawridini fulɓe ɓe hande yo kawruɗo e wasu ene wawno waɗede Serekunda ne wawno waɗede Banjulu kono wiya ko yo waɗe ɗo ko woni hakkude ɗo ɓi pullo foof pinɗo ene wawi dawde yettoɗo beele ne weeɓano fulɓe ɓe sa dañi jaam ɓadin bande en Seydi Dem ɓadini pulagu o fulɓe ɓe jarde jikke joro wulude dugge darto ilam wecce hawa ñaaki piɗe dokka jumiri en ciftorat ɗo ceerno Mamoudou Dialalu Dine gando gandinowo Allah dono ndi woori nayyi cakori aynaɓe nayyi jarde jikke joro wulude dugge darto ilam wecce hawa pullo suɓiɗo korlata fof gueynor juuɗe sali fajidaɗe en ciftoratɗo gorko pullo biyeteɗo Bala Alhaji Sura Samba Siraɗa carel wulude modi wulude ilo mode soke mode biras modi galo biras jaaƴe biras fari biras ɓooyi biras jaaƴe fare Samba fari gaɗa Samba ilo dañi gueɗa ilo woni gueɗa jaare mala jaari e yero jaare paata jaari puram jaari ɗum ko hunde nde min jangguinade guila to mawɓe nde min nanggui hen eɗen ñaago noon pulagu yoɓe tinno yoɓe janggu soɓe janggi yoɓe tinno e fina tawa joni noon Ba Alsane Amadou Tukkal e coccorgal de haala wona coccorgal accetake e junggo goto yo dañ ko kalɗa hen seeɗa wooda ko pirtanɗa leñol ngol ɓe paama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. caggal en mbiɗen bisimillahi rahmani rahim allahumma salli ala seydina Muhammad sallllahu alayhi wa sallam. en jetti Allah no fewi en jetti jinnaɓe en jetti pulagu so wiyama pulagu noon timmi tawno ko labbo on dikko Pulsa Bamba Demba Dialinge fuɗe bule fuɗi gaynaka tan jiiɗi moye baba e addi en ga noon ko kawtal pulagu ñalɗi fina tawa ɗo e nokku wiye Wasu hande le 22 e janggo le 23 so Allah jaggi février l'année 2025 en beltima tawno pulagu o hawriɗo yoga immiɓe ɗo ha Guinée Bissau ha Sierra Leone ha Sénégal ha ɗo e Gambia ha Cameroun e yimɓe ne gara bang yo bang sababude pulagu wonno dental won doole e sibu kala ko rende hule hese itene gueɗal ɗum noon ko andindema ko mbiɗa koto enen en taw fina tawa o kono aussi en janggi école ngam yaadude yonta saabu aduna ko génération sa wuuri aduna he ƴeew yonta on yarini kadi jaada hen woni meccal gurɗangal jaadinagal e renndo ngo woni mbaɗa modernisation fina tawa e moderne saabu aduna waɗi ko waylo aduna waɗi ko laaɓi waɗi ko dame ɗum
noon sa wuuri e Allah hokkima hawre saha mo gurɗa o waɗi ɓamtare yaadini hen ko joguiɗa ko hande noon karale kesse ɗe gari technologie avancée dernière génération en jaadini hen kadi fina tawa o gam hollirde ɗum école yonta radio uji jangga aussi aduna ko ñembogol woni hen e hande noon en ñembi ko hanki ko woni hoddundu e mbaɗi école o yaadude yonta hande o sabu aduna ko toɓɓe ɗiɗi goni hen walla tati hanki hande e janggo ɗum noon Fulɓe TV dendagal ɓi pullo biyowo mbimi e wimi e wimami so weltima tan min beltima wonno ko Pulago hawri ɗo hande ɗo e nokku wiye Wasso taw ko télé international, télé de la jeunesse, télé de la culture africaine en tout genre. Kadi ko télé ganduɗa hoorema aɗa wawi wonde ga hande Afrique neɗɗo wona Europe walla Amérique yima taw ko direct en live. Ɗum noon Fulɓe TV min mbi'en yo Allah nawru Pulago yeeso, Allah waɗan jaam e windere nde, Allah adda kawral e ɓamtare e développement to banggue ifo bambaɗo. Musidɓe an ha joni min andintinan ko Fulɓe TV meɗen Wasso ɗo meɗen yewtida ɗo eɓe bambaɓe ɗo ɓe anduɗa ko lanɗan e nder ñemri si ɓe ala ɗo tan ha affaire ji ɗi welata. Joni kono weteɗa? Amadou Kalidou. Joni waɗe men jonna on ɗo gadi konngol ngol woɗa ko woori. Assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe Pulago windere. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ko ardi kala en jetti Allah, en jetti jinnaɓe woni nene e baba wonɓe sababu godal men e o aduna. Kadi eɗen belti no fewi nde wonno kadi ko tabital Pulago leydi Gambia hande ko ɗo taweɗen ɗo e Wasso. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah mo yettani Allah noon yettata sababu taw woni sababu garala men ko Alhaji Sidi Déme to Marrakech. Ɗiɗo comci jiiton min mbaɗi ko kanko ñanti amen. Wambaɓe so tawi Pulago ena nodda ena hani wambaɓe ngara ñanta leñol ngol nde wonno ko minen jogui pinal men hanki. Ko rendi noon huule, ko rendi herse, ko rendi ittene gueɗal. Eɗen calmina dendagal Pulago arɓe ɗo, dendagal kadi ummiriɓe leyɗele men goɗɗitiɗe. Eɗen mbiyaɓe kadi bisimilla mabɓe ɗo e leydi Gambia. Pulago fof ko gotum, biyowo mbimi e wimami albarke mo Pulago. Jarama. Mbiɗa andi ko min fuɗɗi tan ko subaka on ni kiki ɗon ko aroyta kon arayat eyyi ɗo mi jonnon toon waynodiron gallum fotugum si waɗi min daara goɗɗo momin yewtidata ɗo e programme on tigui fuɗɗade. e Fulɓe TV min beltino nde wonno jomiraɗo joom bawɗo nde o tagui bani adama nde o willa kadi karlamna bani adama sernaɓe en gaccaki teddugal de ne weeli e so neɗɗo teddini leñol mum Allah waɗi o timmini aadi. So neɗɗo yiɗi leñol mum o timmini aadi. So neɗɗo walli leñol mum wallahi hani waɗi ko hani waɗi. Ɗum noon e ko yettade ɗo tan e hollirde Pulago o kadi en gari ɗo addi en ɗo kadi ko mawnude Pulago e ñantude Pulago. Ɗum ɗo noon Fulɓe mbi ko weli haaretake. Allah jarama, on jarama Fulɓe TV. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe, jogiten Fulɓe TV.